Mbaɗta ɗiɗo degré o ko holi? Ko sinam wiyetee. Ah bon? Sinam. Sinam kam ko taweteeɗo. Eyyo, ko tan yonuma, sa yiɗi yodde rek, a naatan toon, après potta. Ah, an kay ka joɗɗo tan déjà, Allah hokkuma ɗum ɗon. Mais haali kam heen kam, mo resata o. Ko ɓii sehil makko Jaasi. Ɓii? Ɓii sehil makko Jaasi, ko humana, mo jogori resi ɗo. Lamin koye budget ma jinnomi itti, budget ma noon 40 millions. Ko heen jinnomi ittude 27. Eyi, ɗum alaa problème, parce que min jawɗam ko jawdi mum. So ɓaade sakkanama ko promotion. Ah, ɗum kay itan tan aɗa jogii problème, problème ma ko problème o. Ko ɗum jiɗirmami. Ayyo. Mo wi alaa mo yiɗi so wonaa min. Min o yiɗi resde. Mais Amadou ko ene yimma no feewi, no feewi. Ɓaade noon dewgal o yiɗirma, sa yewtude e jinnaaɓe ɓe, min kam on affaire mbiɗa yaade heen. Min kay sinno ko sagam ko ɗum, a majjani baabam. Baabam yiɗi ko mi jannga. Min mbeɗa yiɗi waɗa ko woni hakkunde men, maanaam jaltiden min e ma. Aɗa yiɗi jaltiden? Eyi. Min e ma, hakkunde men de, haydara waawa wonde ɗoon. Haydara kam min moom a betti kam, parce que mi yaahoraaki ma wi kam hum ɗum ɗoon. Aan de a wonaa neɗɗo. Ah, mais on wino ko enen. A fota mi haalan ma. Ko kaalanta kam? Fat, fat, doucement. Hoore ma. Selli. Ko haalte e wuro he? Ah, ko haalte heen? Ah, min de mi nanaani taw hay batte, ma ro hannde tan mi ar ɗo tan ƴeewtude mo neɗɗam. Ah, kala nde ngummiɗaa, njaaɗaa, ngarɗaa ɗo. Ah. Toon holko keeri haalde? Haal tan.